assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e wiide alhamdulillahi bil alamina en garti e windande hannde nde kadi alluwal mon nani ɗimmal ngal ngal ɗo woni alluwal ɗimmal kangal ne holno jangguinirte hen abajada o ɓeɗo kañum ko ni jaari ɗo woni ay allifnani ɓe mbaɗi hen baajorɗo ɓe doni hen jatungu e deel ɗum woni abajada abajada ɓe dewni hen ha mawɗo wow ay zayyin ɗum ɗo woni hawaza ha tongu ɗa koyngal yanara ɗum woni haɗaya kef laam mim nunarak ɗum ɗo woni kala mana faridu ayna baaliɗo fa toɓɓuɗo darede peccuɗo ɗum woni saafada kaaf toɓɓuɗo ara siñeje ay tajorɗo ɗum woni qara sata ay qa e ra e ta e sa o qara sa ta so woni endu khatongu zadel ɗum woni sakhaza ra koyngal gayna baaliɗo shinto e puccuɗo ɗum woni zagasha ay ɓe ko ni jangguinirta kadi men ɓeɗo ko ngal ɗo alluwal jangguinirta jangoɓe limto ngo abajada hawaza haɗaya kalamana saafada qarasata sakhaza zagasha gasi ɓe ko ɗum ɗo jangguinirta abajada ɗo woni hawaza haɗo ɗo woni haɗaya haɗo ay kalamana haɗo ɗum woni saafada haɗo ay qarasata gayenne sakhaza ay zagasha ɗum woni alluwal limto arab ɗimmal ngal ɓeɗo ko ni jangguinirta ngal na ƴettangal mbattangal e moftirɗe maɗa sa welama jangguinirangal to sa welama jangguinirangal ɗo ɗum ɗo woni ko limto ngo foof so rendi ko ɗo ngo haaɗi tongode mum nan ɗon ƴetta kuɗɗol ma e carnet ma mbañitoɗa jangga ɗigga a hoolaki hoorema nodda en e oɗo numéro ƴetta oɗo numéro nodda en hen mbatta ko 00 nani mbatta ko 00 mbaɗa 221 77 900 mbaɗa 6 mbaɗa 14 mbaɗa 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo ngara caggira ma walla an keso jiɗɗo jangude e jangde jahore nde ndewa ɗon ngara kaala indema yettode ma min nannuma e jangde he janggen kalna sarɗeji ɗi so ɗi beelima janga ayiɗa gacca ndeeƴa allol mon nan ɗon mbañirɗe ngal jangogal mbawol ngal ɗum ɗo kadi heewani ala ko woni ɗo kon janggano gara tan koye rendinde han kadi ko janggano ko hankadi fuɗɗima faamede ngal ɗo alluwal sa tiimi e maggal a janggani ngal tan andu ko jangguɗa ko fof so rendi a wawa ɗum ɗo hollirta wonde a wawi ko jangguɗa ko yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam